weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toffanaya tulde dimata cangaya lobbodu duwe ngawle jama alwali nyamanari sare alpha bafata fas ko on waktu yoni hato bayi sambula kame deji ene jeeya gardedi kabruji mena suudu mena sas ummanade ndemay awa e gaynaka gila altina ha yettiyoɗo saaha mo gonɗen ene tawe e nder leydi sénégal kala département gam daruɗon ceetal jogogal hufde kene moƴƴa e nder oɗon diwana to leydi mauritanie kikiɗe kirɗo hanki sur sarɗiyeji ndu leydi mauritanie taccini kuulal ngal ɓe jinno lawɗinde toon to sur sarɗiyeji taw kadi ɓen sarɗiyankoɓe lundoɓe hay goto hen jaɓani tawtorede to leydi mali issa kaw jima nayɓijo taw ganduɗa ko nayɓijo cukko hoore nayɓijo hoorejo cnt woni sur sarɗiyeji ndu leydi mali accitama kikiɗe hanki o caggal nde jaggano guila nogas e jeegom lewru octobre to leydi guine konakiri colonel mamadi doumbouya jaɓanani sedde yawo moɓe toɗɗi gam neldi ɗum koyɗe jaam toon to leydi guine gam widemo guine ala caɗele hay seeɗa to côte d'ivoire burkina faso kavera rca centrafrique éthiopie ha fayma to souda maroc kame guine kotoriyala musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djibisi ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djibisi ne tawe oɗo saaha joni nder leydi sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi sénégal numéro makko leydi sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue whatsapp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djibisi ne wiye dendagal sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde ne mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon ha no hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadindo ɓalwal danwal kala ceerno Djibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baballa jano borgal ceerno Djibisi ne tawe oɗo saaha joni jillumo nder leydi sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djibisi base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie télégal bitegal Nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djibisi ko laaɓɗo reeɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko guinɗiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo reconi mondial ma
maître Adama Baldé ne safara fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe humre kala maître Adama Baldé ene safra yanoɓe barogal maître Adama Baldé ene jogui longal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mon eɗo dillata maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo maître Adama Baldé ko spécialiste pour koyɗi bawɗo listihara maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni e nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to legal bitegal Mbacké Dembo to Mbacké Dembo saɗa daral baali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettula so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone mbiroji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen ha no hannirta ni maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo jolol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba kam heedanen toon to hello men YouTube ha mbawona rewidade golle payodinɗe gonɗe e waɗede toon kabaruji men gattaten koye société suudu men SAS mo ganduɗa jogorɗo hufde ndema e awa e gaynaka kame fitram golle kala on société noon uddi demmuɗe muɗum ko fate banggue codgol action ngaji gila tan capantati lewru octobre altina jawtuɗo henna o ko nden hen cité ji ɗi kala giwiɗo Dakar ngam nadde e nder leydi Sénégal kala département joƴƴinɗon cetal ngal ganduɗa ene jogori hufde kene moƴƴa e nder oɗon diwan ko fate banggue ndema walla gaynaka walla ni awo walla fitram gollago kala ko wawata moƴƴude ɗon ko on tigui joɗontoɗon oɗon société suudu men mo ganduɗa jiɗɗo ittande en kala kene wiye caɗele ngam ɓamtude ndema e awa e gaynaka kame fitram golle ene wayno ñalawma hanki o ha hecci hanki hay oɗo subaka hande alarba mo gonɗen kala nokkuji kewɗi cate puɗɗima darnede hen ko wayno toon to Wourossogui ñalawma hanki o kono ne kadi toon to Kanel ha fayenma to Bakel Tambacounda Kédougou Kolda kame Vélingara ha fayenma toon to Mbour kam ene wondi to Thiès ha fayenma toon to Kaolack kam ene wondi Podor Risatol Dagana ɗiɗo hen nokkuji kala fuɗɗima darnede cate kam yoga e nokkuji goɗɗi hawɗo ñalawma hande ɓe ndewi ndi golle mabɓe e nokkuji ɗi kala département ɓe darnata ɗon ko président jogorɗo joɗade ɗon ene wonde kolaɗo kuuɓal kam e moftowo ngaalu ko ɓen joɗonto ɗon société suudu men SAS mo ganduɗa joɗima duuɓi ɗiɗi ene ero yimɓe kala nde mbawata wadde hen juuɗe men nde mbaweten rende leyɗele timmuɗe kam ene wondi e awoji timmuɗi kam e gaynaka timmuka kam e métier ha moni kala yito hen hoore muɗum ha joni to Sénégal keddoto ɗen garten koye hofgo juuɗe ɓen fiyoɓe mburu
hande waɗi ɓe balɗe ɗiɗi koɓe kofi juuɗe maɓɓe ngam teskade ɓe so tawi ɓe jeeyi loccola boɗi capanɗe tati yaltantaɓe haydara caggal ɓe kolliti wonande kala ko ene wiye caggal ɓe kolliti kala ko ene wiye caggal ɓe kolliti kala ko ene wiye oɗo saaha mo gonɗen kala ko ene wiye oɗo saaha mo ɓe kolliti jafoɗon kala ko ene wiye oɗo saaha mo gonɗen fariñ ene seeri ha ɓurti kerola ko ɗum jeeyi sababu noon oɗo saaha mo gonɗen kamɓene ɓe natani hofgo mabɓe juuɗe gon hofgo juuɗe noon ko hofgo juuɗe balɗe tati ɓe piyata mburu ɗum jeeyi sababu noon Sénégal Dakar ko taari ɗum kala yiide mburu wonti hunde sattude no feewi ngam wiideɓe laamu ngu yo ɗaccu ɓe mbaɗa kala kene wona 200 gram ɓe jeeya ɗum buuɗi capanɗe nayyi caggal ɓe mbaɗanno ko 150 gram ɓe jeeya ɗum buuɗi capanɗe tati buuɗi capanɗe tati oɗo saaha mo gonɗen hewɓe duttima e karaweje kame gosiji e ñiheje kosam kono ne kadi ko fati e banggue lacciri ha ko lacciri e kosam kam e gueɗe goɗɗe kala ɗe gandi noon ɗum ɓuuri wadde fayida denɗira men ɓe kam ɓe duttima e coake ɗe ɓe gandirano guila mburu wattani arde e nder galleji mabɓe to Sénégal keddoren ha joni nottoyade noddandu ndu o nodda to suudu ñawore ndu leydi Sénégal ha tentito Dakar kanko on maire to ganduɗa ko Mermoz woni Barthélémy Diaz subaka hande o law kanko e Khalifa Babacar Sall en wonde Ousmane Sonko Malick Gakou e ziyadiɓe mabɓe kala ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ngam nottoyade noddandu toon to suudu ñawore to de ɓe jetti ko nden woni nde ñawore nde dirtina kanko ñawo watti ɗum ñande goo lewru fandu woni lewru décembre nde ɓe giwi toon aɓe garta ko nden dañi wadde pelɓodire hakkude mabɓe e ɓen tambinoɓe ndenka e kisal ha ganduɗa gaz mo hinde lacrymogène dañi tigui weddade waɗi noon goto gañiɗo hen jeeyi sababu nduɗon noddandu noon ko siftinde noon pelɓodiral bannogal kene wona joni duuɓi jonɗi seeɗa guila tan hitande ujunnaje ɗe sappo ngal pelɓodiral noon ko hakkude yaadiɓe PDS kamene wondi e on biteɗo Barthélémy Dias ɗo maire ɗo mairie Mermoz Sacré-Cœur ko toon ɗum wanno ha ganduɗa nerveji PDS goto biyetenoɗo Ndiaga Diouf ha ganduɗa wasen fittan taw ko bala hitande ujunnaje ɗe sappo e jeeɗiɗi kanko Barthélémy Dias dañino ñawanede lebbi 6 e kasso ko hande wonno noddandu makko wattama go lewru fandu to Sénégal keddorɗen ha joni suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hanki lolinoma ngam yurnitade dossier ji walla mbiyen ɗereji ɓeɗon sarɗiyankoɓe ɗiɗo tuumaɓe ko fate banggue passeport diplomatique caggal hanki nde wutteji mabɓe teddungal ɓoora oɗo saaha noon aɓe mbawi darade e yeeso loskoɓe kame ñawowo kala jagorɗo ñaguinoɗo yo wutteji mabɓe guitta walla yurnite no fewi wonde jagorɗo to banggue ñawoji holliti ko ɗum woni nunɗal kam e potal kala caggal nde photoje makko jaltina e téléji kame réseaux sociaux kala woni gonnoɗo joom suudu on gorko jooɓiɗo fittande sukaɓe mum tata rutti yooɓi fitta num kanko on debbo noon o hollitima porte plainte wonande ɗin médiaji hay ɗin situji kala hollirɓe photoje sukaɓe makko kam e photoje makko kala o holliti ɗum ñalawma hanki o toon to barkeji suka debbo jarowo e duuɓi sappo e jeeɗiɗi taw ganduɗa ko biteɗo Dallas So ɓurɗo andirede Mboyela So taw kadi ganduɗa ko janggata ko toon to lycée mo barkeji jaydeli kewɗi leydi Sénégal garti hen e yañade gam hollidde wonande o rokkanoma ƴamo on ƴamo noon mo rokkono caggal nde o tini o rokkama on altina o yeehi janggode nde woni o artani hawɗo saaha mo gonɗen omo yiile o yiita kono hanki won hollinnoɓe o yiitama kono haɗa ɗo gonɗen o suwa taw yiitede mo yiile taw to Sénégal keddana joni to bowal laaɗi diwoje ngal Sénégal guila tan lewru juillet ndeɗo hen hitande ne yiile toon gandi mawdi no fewi taw ganduɗa baɗannoɗo faux passeport uji Cameroun najo caggal nde jagga Sénégal naɓe jeeyo ɓe noon leskoji jaaƴi mbaɗa mumen o wiyama tebton to maris ko toon wo jagga taw kadi ganduɗa kene fotta wonde 200 passeport diplomatique e passeport uji goɗɗi kala ɗiɓe jagguira hen joyi ko faux passeport uji kene fotta wonde 63 fa passeport taw ko malien woni koɓe jeeyata kene wona passeport uji sappo français taw kadi ke France kene fotta wonde 24 passeport taw ko Sénégal ɗum woni koɓe nanguirino saaha ɓe tawi juuɗe dadiɓe ko wona ɗum ko kadi
e masiŋaji goɗɗi kam e koppreje jonde ɗe ɓe namdoto ɓen ɓe jeeyata ɗiɗon passeport uji hare bonde musde wande ñande dimanche nde toon to Kolobana nden hare noon jeeyi sababu ha ganduɗa joom saret goto kame monigéri goto ɓen kaaɓi toon biteɗo Yeero Touré o ko joom sareɗa kam wasi en fitta ɗum ɗon ɗo naweteno hôpital mo Grand Yoff goɗɗo noon Mamadou Diba ko monigéri on jeeyi sababu ha oya yalti aduna mo tawe juuɗe police mo Médina gam oɗo saaha darade e yesso procureur hanki wo ɓennina toon to cuuɗi niɓɓiɗi Dakar sen giwi to Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie walla hade men yatto Mauritanie gatten koye ñaw coronavirus jagorɗo mo leydi Sénégal no wowi wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji e leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e leydi ndi 1,5 woni ƴewdaɓe ko yimɓe tato tawane jogui oɗo hen ñaw neɗɗo goto itti ñaw o ko caggal leydi Sénégal ɗiɗo ko rabaɓe anda ko rabɓe ɗumen hen goto ko toon to Saint-Louis goɗɗo ko toon to Thiès 1 neɗɗo ne cafro yimɓe ɗiɗo ne tampima ballite e fofando to leydi Mauritanie hanki suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie caggal nde dadiɓe koodi law ngam oɗo saaha barde yoga e booli ade sukaɓe hewɓe seppude ñalawma hanki o sarɗiyanke mo landata wassul biteɗo Wulde Mohammed Mbareka suuti toon konngoli mum o arti e hollidde oɗo saaha mo gonɗen Mauritanie foti ko ummanade haɓade ɗomka e heege kono nonne kadi e ñaw darano safara timmuɗo no feewi e haɓade kala ken wiye jonde wasam gollago e gueɗe goɗɗe kala kono kadi wona tan lulade e suudu sarɗiyeji ene suɓo toon kuule walla ne woota toon gam sembolinde sembola leydi ndi ɗum ɗo hen kala ko gueɗe ɗe potani wonde ko wona ɗum ko kadi jaydiyankoɓe hewɓe hanki kaɗama tawtorede ko wona ɗum ko syndicat jaydiyankoɓe kañumen ne kolliti jadani hen hay seeɗa ko wona ɗum ko noon hanki landaji lunda ɓen sarɗiyankoɓe kala gueddu suudu ndu jalti yesso jagorɗo tambiɗo ñawoje e leydi ndi ko nden tigui sarɗiyankoɓe kewendi laamu ngu ko nden ɓe dañi suɓade ngal ɗon kuulal ngam oɗo saaha jogade nden kay kisala symbole leydi ndi Mauritanie joni to Mauritanie keddorɗen hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Ghazouani jaɓɓima hanki heeɓi ɓattake giwɗo e nando muɗum hoorejo leydi Gambie woni Adama Barrow yettini oɗon ɓattake ko jagorɗo mo leydi Gambie hakkude leyɗele ɗum ko ñalawma hanki o ngam sembolinde gonagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe hoorejo leydi Mauritanie dañi hanki joɗorade e diplomate européenne biteɗo Emmanuela de la Rey ɓe dañi joɗorade gam yewtidde toɓɓe jaƴƴi no feewi oɗon diplomate o holliti soynande mabɓe kamɓe union européenne gam jaam duumiɗo ara toon to Sahel nden soynande noon ko rewdeɓe e nder leydi Mauritanie gam addude jaam e cellal e kisal kam e deyre kala e nder Sahel e hoore mum kono noon kadi ɓe tawi ko wallidde fedde nde ɓe mbiyata G5 Sahel ɗe leyɗele joyi ndendi gam haɓade seɓɓitiɓe taweteɓe e nder ɗeɗon leyɗele to leydi Mauritanie keddorɗen finoɓe Mauritanie naɓe taweteɓe toon to Angola ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe gaafi toon huɓere mawde no feewi taw ko suudu Allah nde ɓe guinniri juma mawɗo no feewi taw kadi wi noon ko mawɗo mabɓe biyeteɗo Wuldu Ala Malofa o holliti wonande juma oɗon tawete koto Luanda lamorgo leydi Angola taw waɗɗani jeere nde taw gaɗa leydi ndi ɓe dañi ɗon ndi kene wona 9jeegom piccal jeeɗiɗi métre carré taw ganduɗa ko 2 étages woni ko ɓe jogori wadde ɗon ma mbaɗa hen bibliothèque mawɗo no feewi kala deftere nde miijiɗa ma taw hen école islamique mawɗo no feewi ma waɗe hen kono ne kadi morgue ɗo moftete ɓen yaltuɓe aduna kono ne kadi e logement wonande jangguinoɓe e nder ɗiɗon école aji kala ma mbaɗe hen koɓe dañi noon e nder jelari tan ma won 3 millions taw koye koppareje wonande Angola ko wona ɗum ko noon taw jiida e keesuji mabɓe ɗiɓe joguino gam yidde wadde ngal ɗon gollal paayodingal toon to leydi Angola tambiɓe nden ka to banggue police leydi Mauritanie ha tenti toon to Nouakchott ɓe jeddi ha memi leydi gam wiyede Nouakchott banggue worgo
police jaggi toon bandiji tati wadɓe viol e debbo goto ngam kadi ɓorde toon mawɗo gorko goto tettude kala ko joguino ha fiyande mawde fetel nana hen ɓe jeddi ɗum ha memi leydi ɓe kolliti ɗum wodani Maroc Mauritanie kerola ngol leydi Maroc Mauritanie udditi kerol muɗum leydi Maroc ngam wangiyankoɓe Europe naɓe walla mbiyen Asie naɓe walla ni mbiyen wangiyankoɓe Occident naɓe yiɗɓe wangade nder leydi Mauritanie juukinoɓe toon to leydi Maroc siftindona kamɓe ɓen Occident en aroɓe nder leydi Mauritanie weeliɓe ko ƴettude autoji mabɓe haaɓe jetto Mauritanie ngam wangade toon jeeyi sababu noon oɗo ambassadeur mo leydi Maroc taweteɗo nder leydi Mauritanie ha ganduɗa hanki kikiɗe wonande ngolɗon kerol wawi udditede Mauritanie hesɗitini wonande heedande Saharawi ɗum noon ko caggal nelaɗo taw kadi ganduɗa ko caggal nelaɗo kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere to banggue Sahara woni biteɗo Sidi Wuldu Mohammed taw ganduɗa o noon hanki to joɗorde mabɓe toon to New York hesɗitini ballal mumen faade e Sahara to Mauritanie kedren ha joni gartaten koko fate banggue to Mauritanie keddoɗen ha joni walla sen giwi toon to leydi Mauritanie gatten ko elo hen ñaw coronavirus jaafoɗon to leydi Mauritanie kene foto wonde 1997 neɗɗo woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o tawane jogui oɗo hen boros ko 9 neɗɗo kene wona 9 keeɓi cellal mumen yimɓe tato mbasi en pittali mumen 17 neɗɗo oɗo saaha ene tampi no fewi 11 ne puɗɗi saɓorde seeɗa Mauritanie guila tan ɓami vaccine de yimɓe mum oɗo saaha mo gonen aɓe jara million pawɗo 23 neɗɗo ko fuɗɗi hebde vaccin muɗum sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hoorejo suudu sarɗeji leydi Mali nayoɓejo ɓe mbiyata CNT woni Issa Kawnjim mo ganduɗa nangganoɗo guila 26 lewru octobre ɗum ko caggal nde yaltinno konngoli mum nde laamu leydi Mali riwno wonande joɗaniɗo CEDEAO toon to Bamako nden noon o yaltinino vidéo makko ngam hollirde omo ñiŋi ɗum no feewi kowona ɗum ko kadi konngoli makko faade hoorejo jagode leydi Mali ɗum jeyno sababu hawo nanggawo dumba taw kadi ganduɗa o taƴano ko lebbi tati kono ñawore makko fonno wontude ko 2 lewru décembre faandu jeeyi sababu noon caggal nde nduɗon suudu jooɗi ñande altinde yiddeɓe ko yo accite kikiɗe hanki o accitama o faati galle makko to leydi Mali wonde nelaɗo joom martaba towɗo taw ganduɗa ko loni taw ko kedanɗo haqqe innama aade mo jillu mum wonno ñande 6 nduɗo hen lewru ton to Bamako hanki to Genève o holliti sifa mo yi to leydi Mali ko sifa kulɓiniɗo kamniɗo no fewi ko fate banggue haqqe innama aade kamen ndenka e kisal kala ne ngakki saabu o holliti juin tan ha femaɗo ɗo gonɗen kene wona 127 neɗɗo hakkude ko bifta e ko gaña e ko wara ɗum woni ko teska e nder hakkude leydi to ko wona ɗum ko kene wona 354 école woni ko uddi taw kadi ganduɗa limore mum ene ɓeydi 1,595 école woni ko uddi e nder leydi ndi kala ngam teskede nden ka e kisal ne ngakki toon o holliti oɗo saaha ko alay saago leydi Mali hakkude to walle no fewi ha tentinde ɗo fedde wiitede G5 Sahela to Kuccala finoɓe toon ɓene goyto e kala saaha ha tendi noon ɗeɗo hen balɗe ɓe ɓeydi waytade ngam teskade ko fate banggue guurane seeri ha ɗon wawi hadde ɓe kolliti ko ɓuuri famɗude tan e ko ɓe ɓurno wawde sodde tawne woni moye seeɗa ko dende kono teskama dende jaranode 100 hande o wonti buuɗi 100 ɗum noon ko caɗele mawɗe hakkude Masina ha fayma toon to Ségou kam ha toon to Banamba kam ene wondi e Kuccala finoɓe toon ɓe kala ha ten to banggue sac maaro ne seeri ha ɓurti sac maaro mo 50 kilo wonno ko 3,800 oɗo saaha mo gonɗen wontoyi 4,200 mbuuɗo taw koye koppareje franc CFA to tawi noon ko 100 kilo woni 100 kilo taw ko gawri wonno ko 23 wonno ko 4,400 kono ɗo saaha mo gon wonno ko 4,000 kono ɗo saaha mo goni woti 4,300 mbuɗo ɓe kolliti ɗum ene seeri ha ɓurti walla mbiyen 4,600 mbuɗo
ɓe kolliti ɗum ne seeri haɓɓuti to Bamako dognoɓe motoji taw ko taxi hanki kamɓe kala ɓe moɓodiri ngam wadde sitin mabɓe hollirde mette mabɓe mawɗe no feewi ɗum ko caggal dognoɓe moto ɗiɗo nde mbara e nder balɗe ɗiɗi tan taw waɗiɓe ko bandiji joguitiɓe armeji kamɓe noon ɓe erima ene tawi nder Bamako e hoore mum police kam e gendarme kala oɗo saaha mo gonɗen aɓe teski nden ka e kisal ne ngakki e nder lamorgo ngo no feewi ɓe erima noon wonande ɓeena tambiɓe nden ka e kisal nde mbawata tambade nden ka e kisal ɓiɓɓe gendi ndi ha tenti finoɓe to lamorgo leydi Mali to Guinée Conakry président transition Mamadou Doumbouya horejo leydi ndi oɗo saaha jaɓanani nana akofo ado toɗɗiɓe wonde Ibnou Samba taw kadi ganduɗa ka woni dogowo koyɗe jaam hakkude leydi Guinée kala ɓe kolliti leydi mabɓe ala caɗele ala fitina ala haare ala luural ni to banggue dawrugol ni to banggue société civile ɓe cohlani mo ene doga koyɗe jaam e nder leydi Guinée aɓe mbawani koye mabɓe taw e oɗon fanno oɗo saaha mo gonɗen tene kadi teskama on moɓe toɗɗi o ko on tigui loni toɗɗino gila tan e duuɓe kitale e nder leydi Guinée meeɗa gaynude ɗon haydara ko fate banggue doggol koyɗe jaam ANSS ko tambiɓe cellal ɓalli haɓade ñaw biteɗo coronavirus e gardoggol Sakuba Keita ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen kala mone naata leydi Guinée taw natita ko bowal laaɗi diwoje saɗa jogui carnet vaccination waɗɗina kayma document taw ganduɗa ko fate banggue RT-PCR e nder leydi Guinée kala to Côte d'Ivoire gollotoɓe cellal ɓalli taw ko haɓatunoɓe ndafu Covid-19 woto radde yimɓeɓe ɓe kolliti ɓe erima laamu ngu dumuna jonde no feewi duuɓi ɗiɗi ɓe keɓani prime mabɓe haydata ɗum ko caggal nde ɓe natanno hofgo juuɗe 17 octobre ha fayma nogas 7 octobre kala ɓe kolliti ñande 17 novembre koɓe jokkoɓe hofgo mabɓe balɗe tati so wona ɓe keɓ wonande koɓe cohluno ko tribunal mo Ouagadougou to Burkina Faso Ouagadougou hanki darima toon e yeeso ñawowo woni général Gilbert Diendéré taw kadi ganduɗa ko yeeso ñawo o holliti wonande ñande kicciɗe wargo Thomas Sankara wonno koto tere football omo softina ɓandu makko nde wonani piyande nde o ari ha e nokku o tawi ɓandu Thomas Sankara ne leeli kame yaade mum kala kono wo tawtoraka ngoɗon wargo kono wo joofi hen peɗeli ko gonnoɗo hoorejo jagode leydi ndi sanga nde Blaise Compaoré yalti leydi ndi woni Isaac Zida ko on woni mo joofi peɗɗeli tokka vera lamɗo keso hanki darima e yeeso sutfarɗeji suuti jungo mum wondi wonde ma jogoro leydi ndi jaam e kisal woni José Maria Neva ko on woni jarowo e duuɓi 60 ganduɗa wannoɓe sungoji mumen ñande 17 octobre kala temedere wo dañi hen 56 piccala jeeɗiɗi ñalawma hanki o ko nden o dari o wondi wonde mawjugor leydi e jaam o woni noon hoore jagode leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi ha fayma hitande ujunnaje ɗiɗi 16 lamɗo leydi Angola tawtorama hanki lamɗo leydi Guinée Bissau kam e lamɗo leydi Sénégal kam e lamɗo leydi Portugal kam e diplomatie goɗɗi kala tawtorama hanki wondemo kankon ho keso horejo leydi Cap-Vert to RCA Centrafrique lafaji mbulaji jeeyaɓe toon to Portugal taweteɓe toon to Centrafrique ne tuuma ko fate banggue trafic taw ko jama kame kanŋe kala ɗum ko caggal nde journal nation holliri wonande commanda goto kam tigui nanguira kene wona 15 millions euro taw ganduɗa koye qima e nder jama hakkuɗum e kanŋe taw koye avion militaire kono ɓen jiddi ɗum ha memi leydi Éthiopie chef rebelle mo oromo kañumne sappima walla hunima ma yaɓɓir koyɗe mum e Addis Abeba liɓa laamu Abiy Ahmed on woni biteɗo Ola Diala Moro o holliti oɗo saaha worɓe makko ɓattima Addis Abeba ken wona 50 kilométre ɗum ko caggal nde waddi jungo e fandu hakkude makko e rebelle mo tiggere kono kadi laamu Addis Abeba yeddi ɗum ha memi leydi caggal oɗo saaha mo gone Addis Abeba ne wuli jaw caggal hoɓɓe finoɓe toon ɓe hinde martaba tawɗo kala goni koye woncitade walla goni koye joncitade leydi ndi seeɗa to suuɗa tribunal général mo Khartoum e rima laamu ngu nde artirta internet ɗum ko caggal jonte ɗiɗi nde ɓe kuppi internet ɗum ko caggal kuddatamo Abdel Fattah wanno e oɗo hen biteɗo Abdoulaye Hamdok hawliɓi laamu muɗum ɗum noon ɓe koliti caggal nde jaam fuɗɗi artude ɓe gartir internet Maroc itti couvre feu e nder leydi ndi kala ɗum noon fuɗɗoto ko jamma hande noon
jamma hande o finoɓe to leydi Maroc Oumar Awa en nonne kadi Ibrahima Ndiaye en kala Ibrahima Sy en pop hande ma battu porminde jamma ko nonne kadi ittama sa iwi e ngo wurata fay wuro wongo okkin document mo mbawata wadde présente jeyno sababu ko Maroc dañi caɗele mawɗe ko fate banggue oɗo ñaw coronavirus mo ganduɗa ɓe mbasi hen kene wona 14 ujunere neɗɗo e temedde jeeɗiɗo neɗɗo e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi taw jeeyi sababu ko ñaw coronavirus koɓe puɗɗi vaccine de ko kala ko 22 million pawɗo temedde tati neɗɗo ko yiddeɓe noon ko vaccine de ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo saha population mo leydi ndi kala yarata koye 36 million kono ɓe jiiɗi hen ko kala ɓe jiiɗi hen ko kala capanɗe jeetati ɓe jiiɗi hen kala temedere kam ko capanɗe jeetati vaccine de ɗum to Guinée équatoriale hoɓɓe finoɓe toon ɓe hande ene gone kaya mbeya musɗo no fewi ha ganduɗa boutique aji kewɗi gudditani yogay uddinoɓe jeereji kala guddi gam teskede contrôle musgol bongol tawete toon to Guinée équatoriale caggal noon nde hewɓe nanno leydi ndi Cameroun naɓe kame libériyeji e nder Afrique banggue l'ouest o kala nanno taw natiri leydi ndi ko newani mbadi lawol ko fate banggue visa ɗum jeeyi sababu noon kanko on cikko hoorejo leydi ndi ɓi mawɗo leydi ndi yaltini konngoli mum kala nangaɗo yo nawte ha to leydi mum ɗum tagui noon hande ɓe mbaɗi ko sawru gumɗo saɗa jogui kayitaji sa ala kayitaji kala soɓe nanguima tan ɓe ndumboyte taw kadi hewɓe hen ndumbete koye statut ji mawɗi no fewi taw wona hay nokkuji paydi no fewi ɗum noon oɗo subaka hande hewɓe nana e galleji men leeli kala kam mo neɗɗo mum woni toon to Guinée équatoriale yo neldu ɗum duwaw timmuɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena